TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten sayamen Fulbe TV wari kam am tawalde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulbe TV wari to men Fulbe TV ɗon dari ko nde welna ɓerɗe men Fulbe TV wari to men golle Fulbe TV teddinoyi Fina Tawa men golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV siɓen on salminama Fulbe TV kadi min anditina meɗen jokkodiri e programme o ƴettanoɗo siyarar woni Kawral Fulbe Africa jokken tun ka taƴunoɗon min addana on kadi ko heddi e nder programme o ɗum musidɗon kadi yettude Allah miɗo yetta team Fulbe TV fof jarama ko jokkuɗo men ko
Ngarenga ada Tawa dan Kawral Fulbe Afrika ada Bantanto. Yo. Bonna Jallo arga bay persidango arga batunaga ada Tawa e Kawral Fulbe Afrika. Hay enen heden gandi cosaan kono sukaɓe men hande hay goto anda cosaan ko non way so mbiɗa yiɗi lamdoɗa mawɓe rewɓe tawde kamɓe ɓe tawama hanki ɓe tawama hande lamdoɗen ɓe kulle ɗum koɓe kawridini ko ɗo ɓe mbi ɓe jiiɗi hollude yimɓeɓe cosaan ɓe kalana yimɓeɓe ɗum ɗo ko hoɗum ɗum firti ko hono ɗum woniri beela sukaɓe men ɓe paama en enen sen gacci ɓeɗo bimbi janggo kamɓene ɓe keeɓa koɓe pilli en Fina Tawa mabɓe bisimilla ma lando
kono lamdama o mi wawta ɗum haalde joni joni e ɓeyɗan Belal Cissé woni président Kawral Fulɓe Afrique o passalum Cissé gari machallah bisimilla machallah nden delam bisimilla ma a fulɓe ɓe ne keɗɗima e cosaan maɓɓe e fina tawa maɓɓe mbiɗen jiiɗi kolla ɓesgure nde fina tawa o min paama ɗum ɗo kon ɗum woniri beele sukaɓe ganda ko ɗum firti. assalamu aleykum e mi salmin mon ma on fof kala neɗɗo indema e yettode ma kala ɗo neɗɗo immori yo Allah nawta ɗo immorɗa ɗo Kamba jomba jo siɗum sudde ko o liggorte de rabalere ala toon ɓe ngala rabal ko cuubaɗe ɓole jillanade gaadi jillanade gaadi ko o yilla waɗaɗe gude manan ko hottollo o yiɗe gude ko ɗum woni ko sañiraɗe gude e Touba nden paaman ɗum ɗo ko cosaan fulɓe ko fina tawa wona liggey Touba ko liggey meɗen ko hunde dañde fayda machallah rikkedima joni indumi ɗo si waɗam kefla Kamba ka o wi kefla Kamba ka ha kempina oyi ha kempina jombajo adde sudde jombajo sudde enen fof toroɓe fulɓe kala ɗo pullo woni mbimi yo mbimami enen fof ko he aada goto he gonɗen o hitande fof heɗen ɗum mbaɗi min baddum ɗum ɗo e yere ndunguye o wi dalijo men international woni alaji yere ndungu ɓe mbaddi ɗum ɗo e makko nde min mbaddi ɗum ɗo e makko taw ɗum waɗen cuddi taw mboɗon cuddi o wi tawɓe cuddi jombajo min kefli Kamba ha toni programme tawde hakkille yonata siko golla wonde e nder mboolo hakkille dow hakkillaji ne daari ko maɓe ciftinorma ko hono nde foti yarude bisimilla joni ɗen lamdoma Karlo ɗo nde ɗo wudare o wi nde wudere nde ko nde wiyete Karlo nde wiyete Karlo machallah Karlo fulɓe gande nde wudere ko Karlo wiyete ko hoɗum woni nafa nde wudere ko haddetende wudere nde ko haddetende nde ɗo wudare o wi nde wudere nde woni gubire nde woni gubi eyyi gubi ha joni fulɓe kettoɗede o wi nde wudere woni gubi nde ko hoɗum ɗum firti e cosaan hanki nde si jombajo gorko jonnama basa o wi si jombajo gorko joɗɗinama e basa e ko nde o tiggirte o wi ko nde wudere wiyetende gubi o tiggirte si tiggunde nde waɗama ha yawti o wi si tiggunde nde mbaɗama ha yawti jombajo suddama ha lotoyma o wi jombajo so suddama ha lotoyi ko nde o fawtante dow hoore mako he nde o sowante fawe e dow hoore makko he ko nde o ekkitirte jomba e ungo mako fos unu mako nde o ɗumanirte simo una fos unu makko ko nde o jogoto simo lotoya pota potto ɓunduto o wi ko mbiyeten ko fota fod walla loota lottito sabu fota fod ko jolfe kono sa wi loota lottito to wayduto ko nde kadi nde woni nde wudare gubire o wi ɗum woni nde wudere gubire nde ɗo wudare o wi nde wudere nde debbo tamminde nde woni bentanku e kaña o wi bentanku e kaña par ce que gande fulɓe en goppito sande koynga wotta e kana koynga wotta e kaña o wi koyngal gotal e kaña kayrene hoko nde firti nde ko haddetende tan ko kaddetenode tan kayrene ko haddetende rek wona jombajo wona mawɗo debbo wona ceemedo wona seredo ɗum fof ko hen ɗe gude tan guurano fof ko hen ɗe gude jawtanno ɗe gonno koltu yimɓe ndeysaan ko ɗe gonno koltu hanki en galano bagiji timmorɗe e tuba ko gonɗa ɓesɗo fof ko gonɗa ɓesɗo o wi kala ko gonɗa ɓesɗo ko ɗe gude jergorannoɗa ndeysaan ko ɗe gude cuurorannoɗa hen kaddannoɗa ɓiɗɗo ma maɗa hen kaddotonoɗa hen cuddirta eyi en cuddirtane kadi ha hande deje goni ɗeɗo ha joni gande ha joni nde ko nde hoko cosande ɗe gude ha joni ɗen ɗo nde wudare nde wudare wiyeteno gufi guerte o wi nde wiyeteno gufi guerte allahu akbar
keɓede o wiide wudere ɓe ko tamminde wiyeteno ko fikerte mo fikerte ɗum ne hoko firti e nder leñol e ha cosaan hanki nde wudere ko nde firti o wi wudere wiitende ko fikerte ko nde firti ko ni no mbimami tan ko kaddu tan ɗe gonno ko kaddu tan koko haddeteno tan o wi ha joni koye kolto fulɓe hanki ko hen tan ɗum tawano ko noon tan ko mbimami ko nde ɗo wudare o wi nde nde debbo jogui nde kadi nde woni kore duunge o wi nde woni kore duunge kore duunge aha kone kadi nanama kore na fana jale kore duunge ne ɗum ko ɗum firti e fulɓe hanki hoɗum wonno golle mum e nder leñol o de enen o tan ko mbimami ko tan koko haddeteno tan wonno koltu men woni he sukaɓe men woni he mawɓe ko o wonno ɓornaga men o wi nenne kadi koye koltu e cosan fulɓe ɗum tawano o nde noon nde wudare nde wudere nde woni fana jale he pano fana jale he pano ko pano fana jale he pano fana jale e pano wiyeteno mawɓe ɓe si a wima nanganam nanki o wi sa yi mawɓe nanganam nanki o ko neɗɗo ñotanno ɗum o wi ɗum ko neɗɗo ñotanno ɗum simo ɗum ñota mbiyamo waɗanam pano mbiyamo waɗanam pano mbiyamo waɗanam fana jale mbiyamo waɗanam fana jale sa wanma ɗum fana jale so waɗanima fana jale a wanma ɗum pano o wanma ɗum pano o suuboyma o suuboyama o artira o haddo o artira wudere nde o haddo hemade suddirte on tuma nden suddirte ha hande o ko ƴeesiɗo o wi o wurte mo ƴettiɗo o ko fana jale one kadi ko fana jale wiite hengal he on biye e biye o ko biye humirteno o wi ko biye humirteno ko woni biye o wi ko woni biye mi lamdimonma ɗum onon fof o wi onon fulɓe kereede mo lamdo on hoɗum woni biye keɓɗo foyowa ƴeltugo gandu foyo ƴeltugo woɓɓe mbi hollo woɓɓe ɓe mbi ko funtata koye hollo he o ko funtata ɗo o wi ɗum ko funtata ɗo o nanganno waɗani o wi ko ɗum o nanganno mo morla o morlida ɗum he o morlida ɗum he ɗum o huma ɗum ha saɗa o haɓɓa ɗum ha tiiɗa o yaha o suuboya o yaha o cuuboya ɗum si o summa o arti o wi so cuuɓi o arti o lañande ha nde yoora o wi e nanir toon ɗum ni tante tawde hal pulareji ɗi gona gotum ɗum taki kimo mawɗo wi pular wona moni saka jiɗɗo kala yara o wi wiyoɓe laña woɓɓe ko liira ɓe mbiyata no pamen ɗon ɗum ni tan ko liiroya ha yoora si yorma o wi si yoori kumta ɗum koko huma o wi itta ɗum toon adda he nga mbaɗa o ko wutte jombajo ñootaɗo o wi on tuma mattindira ɗum ñoota ɗum wona wurtel jombajo ngel o jombajo mo ɓornete hadde wudare jombajo ko ngel wurtel o ɓornete o hadde wudare suubande o lufte nge wutte o hadde wudare suubande o ɓorno wurtel ngel yesanam kaña henge si a haddumom o wi si o haddima o pari ko o coomata e hoore ma ko he o wi ko ngel o tambi ngel piirata e hoore makko he pare waɗi ha gardumini kono hay ko ɗum yaadi ko wona mes ɗum yaaduno ko jog ɗum yaaduno ha hande mo suudu am o wi no woɗi ko hoppi caggal kono ha joni ɗum ɗo no wawi wonde misal o kono ko woppi ko suudu makko adan ko ɗum naftorteno sa namma jombajo waɗana mes wanma dukke o wi sa nanama jombajo waɗanamo mes waɗi dukkel wona mes waɗeteno ko jog waɗeteno o wi ko jog waɗeteno mon jog ha hande mo suudu am o wi on jog ha joni mo suudu makko sa yima mi jaɓamo woppu sa yima mi woppamo o wi sa yi o woppani ɗum kala ɗo gonmi mboɗomo reeni o wi kala ɗo woni omo reeni ɗum no bede mangu am tolnaki ɗon o wi gonga ɗi mangu makko tolnaki ɗon kono Allah ngi kam rokkino moftirmi ko mawɓe ɓoyma ɓe naftoranno ko kono beri ko tawa ko walla ko mawɓe cifaninomo ko ɗum ɗo ko ni ɗum waɗiranno ha joni mo jogiti ɗum ko tiiɗi pour yidde fulɓe ɓe ganda Fina Tawa makko on haɗi kam woppu mon jog kono mon jog hay programme sare daɓuri mi wanma addum toon jog mo yimɓeɓe fof lamɗi ko hoɗo o moyda o wi ko ɗum taki ha o mofti ɗum ko wiyete jog ñande programme capital pulago sare daɓuri o adduno ɗum fulɓe ɓe hewɓe hen lamdi hoto itti on jog hoto ɗum ɗo fewna
mon jog noon mon jejjinmi suudu am ha hande homo suudu am o wi no paamirton ni tan neɗɗo ko hakkille liggoto a tolnoto dulaɗo garɗa hoorema hakkilo oora he gueɗe kewɗe ko ɗum taki o yejjiti on jog galle makko nde wudare nde debbe ƴeesi ɗo o wi nde wudere nde o jogii ɗo nde wiyete mojetende o wi ko nde wudere wiyete mojetende nde reggini gueɗe 17 nde wudere de nde rondi gueɗe 17 paamon ɗum nde wudare o wi nde wudere yo Allah yurme yaafo o wi yo Allah yurme yaafo nde yahi ha he surgo nde yehi ha e suurgol mo Allah ƴetti fitano mum nde immi ɗon nde ara ha he cuddungu nde immoto toon kadi e nde waawi suddugol ƴettowo debbo mum no nanna nder suudu mum waɗanno mawɓe ɓe gandandama gude maɓe yo meselle maɓe yo boreji maɓe fof ɓe moftanno nder arka goni ɗeɗo gude o wi ɗe gude hanki mawɓe hanki ƴe coodanno ɗe mbaɗa e arka maɓɓe cooda meselle e boreji mofta nder arka maɓɓe pour fonkande koye maɓɓe ɓe mbiya bimbi janggo si ɓe jiyaka han kala mo gandama ko janggo taw si ɓe jiyaka taw ɓe tampinta hay goto ko warñede maɓɓe lamde wonata e dow nde wudare noon min waɗi nde ɗo fankanta ko mbaɗirmi nde fankanta wona min tan komi jiidaɗo mo Allah idi ƴeftu e men fof yo naftor nde wudare bimbi goɗɗo ne ɗaɓɓa watta ɗon o wi en omo mofta nde wudere wona pour hoore makko tan o moftiri nde enen fof en majjaka ala jeyɗo fittano mum te kadi wudere nde o haali wona ngoon sengo tan nde liggorto o leñol ngol fof o moftiri ɗo kala dañɗo e mayre haaju taw ko haaju farata rewa e wudere nde kono noon ko annduɗa ko hoorema ɗum enen fof en gandi ko Allah hoddirani en ɗum en toraki ɗum Allah yo Allah junnanen balɗe ɗe moƴƴinana en batene nde yo taw ko kewuji tam tan naftorten wudere nde enen mbiɗa heɗen toro Allah yo Allah waɗan men e cuddirɗe jombayɓe tan e tiggirɓe jombajo o wi enen mbiyata yo Allah waɗanen cuddirɗe jombajo e tigirɗe jombajo kono koko renta o wi kono paamen koko renta e nga on dokkat kam tan ɗum fotira ɗo o wi eɗen jaafomo tan o hanna ɗo e yewtere nde ɓe gaddum gonga oɗo si a waɗa heflannom kamba o wi ɗum ko jogii ɗo si a heflanno kamba hanki o ippetano he kamba makko o haali o rendi ɓe haala fof ɓe paami ɗum o wi ngel korel waɗeteno e kamba e o ko diñiɗo o woni colfe paali o wi ɗum ko diñiɗo ko ɗum ɗo woni colfel paali nge defeteno paali nebam mbaɗaɗo ko paali bawteteno mbayda defa ha parata ko nebam neyi waɗeteno joni ɗum waɗa diwlin kono ko nebam neyi wonanno o wi ko ngel ɗo diñeteno defa nebam nayyi waɗe paali ko ɗum diñeteno ɗum waɗe nder hen e nga jombajo he nga si dondam si suddam si onon tarna dondoɗa ko wiyete yowel onen fof ɗen ɗum jiya ay mo anda ɗum ɗanana yowel o wi ɗum defete noon si jom oɗon tarna eɓe jima heɓe mbiya yowel onen fof fulɓe afrique mi salmin mon ma o wi kawral fulɓe afrique kanko de o salmini fof kala ɓiɗɗo julɗo ɗo immorɗa yo Allah nawteɗo ittumaɗo o wi goto fof kala ɗo immorɗa a ari saare Sulaye koyngal jaam adduma yo Allah nawtuma e jaam yo Allah waɗan men ɓantare o wi yo Allah ɓeydo fedde nde waɗana en ɓantare e jaam yo Allah waɗe ɓesgu he barke o wi Allah waɗi he ɓesgu he barke dembane duwanam o wi Demba a duwanama fiyaro kawral fulɓe afrique saabu ko waɗi ɗum hande de ko waɗi ha min mbawi o wat o wi sa yi hande ngo ngoro dariɗo ina waɗa ɗumen ko Allah e sababu maɗa en mbanma ɗum hikka en mbanma ɗum balga wotta ɗum wawata won balga wotta yo ɗum waɗete balɗe ɗiɗi o wi Demba eɓe gandinma programme gotal ko mo yiɗi ko arata ɗum wona balɗe ɗiɗi saabu hande ɗo ɗo yimɓeɓe dariɗo hay gotto wottaki bottaje ɗe fof ɗe kippa fedde nde ina jarani ɓe eɓe jiɗi ɓe kam nodda yomi yo sottoyɓe keɓa ñamde nde kono ko mba haaju mo waɗe ha kala mo gandama on adduno ma jiya ɗum gal to ne mbiyamo sisenɓe ɓe ande am maɓɓe kay deedi ɗi machallah ɓe mbiya ngoro mon jarna Banna Diallo mi salminmam o wi o salminima Banna Diallo no fewi no wona seeɗa miɗa salmina bay président yo président fof yo hamma ba salmina bay président yo président Kawral kala ko huufi président fof mboɗomo salmina o wi onon fof mo salmina on mo yetta on mo jaara on mi salmina président Adama Barrow o wi mo salmina président Alhaji Adama Barrow Hammad Ba haala ka haali ka ɗo ko jokkere enɗam o haali ɗo honorable ministre kanko ne o salminama o haali ɗo haala jokkere enɗam yere ndungu e mo o wulli mo he Afrique mene tundu mene o wi dalijo men international
an ziyara ɗo e nder oppa salum siyarar not ko o haali ko ko ɗum gonga sellunga keng ɗum fota wone ɓawo maako o wi si Allah jaɓi siyaade hotorade Allah ɗum ɗo wonta wadde e caggal makko si Allah wone ɓawo yero ndungu yettamo wuuri Allah jaɓi ɗum ɗo wonta wadde e caggal yero ndungu taw eɗen nguuri kala ɗon neɗɗo woni gila saare oldi ha saare daɓuri ha bangeri bantanto fof onon fof teddunga mon kawral fulɓe africa mboɗo mon waɗi invité programme mam yo Allah junnu bolɗe moƴƴina battane yo Allah watema barke ya horma Allah he nelaɗo yo Allah wawne mbowtungu musidɓe ko weeli yonata en taƴay ɗum ɗo tan haray ko ɗum ɗo min addanno Kawral Fulɓe Africa e o Fina Tawa moɓe waɗuno siyarar ton on jarama ko jokko ɗum men ko mbiɗa yetta tim on fof spécially noon Abdoulaye Mbalo mo annduɗa kanko no caméraman iminanoɗo ton on jarama hara mi yetti Sabagilajo Mbalo ha France mo annduɗa kanko tambiti Fulɓe TV e team Fulɓe TV fof waɗe like waɗon subscribe yetta kadi Kawral Fulɓe Africa ɓe annduɗa ɓe darani ko woɗɗi kon ɓe anniyani men golle ɗen tawata ko Fulɓe TV waɗanta ɓe cover kala falaɗo golle moƴƴe yo waɗu men koddaki on jarama. golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe